mum kaari arta firta gila to fuɗɗode ha to woto mum kaari arta firta gila to fuɗɗode ha to wottode elle wona kanko hawrano hanki o wi so en mbayi noon o winiraɗo Allah wi so en mbayi noon ko batnul ardi nder leydi hayrun min zahriha ɓuri dow leydi maayde ɓuri gurdam yo Allah noon won ballo nduɗo hendu yahooru o wi nduɗo hendu yahooru teskoɗen ɗum to Allah waɗi ɗum ɗo oɗo politique ɗi partiji wata teskoɗe ɗum to diine mon wata teskoɗe ɗum to neɗɗagu mon wata teskoɗe ɗum to enɗam mon enɗemeje moɗon teskoɗe ɗum ɗo Allah waɗi ɗum ɗo holto Allah waɗi ɗum ko yimɓe men sehilaɓe men dartoɓe laamu enen en laamaki wona ha laamoɗen ɓe mbiya en balluɓe ɓe laamo en e tawi ko sehilma ko sehilma e base ala wallumo kono noon wata wi mo tawtanima fof jam ñallata walata an noon a anniyaki tawtoyde hay goto kaɓon o wine kadi kaɓon rewɓe mon kaɓa ɓiɓɓe moɗon kaɓa hay gaccodiron rewodirde jamaji o wi hay gaccodiron rewodirde e jamaji tettodiron guese kaɓon e boyli e robinaji cukalon mon fermodira yo goɗɗo laamo tan teskoɗen ɗum ne kadi no moƴƴi yo goɗɗo laamo tan iko foti noon o wi ko foti noon an kay wallumo tan wallumo sa walli saɗa walla mo ne jaɓan goɗɗo walla mo goɗɗo on ne walla mo mum o haala mon o wi haala mon yo won janodiral e gajate mamin pool on mamin gaño on minen mbawi on ala wona ha ñande hen no on gandu oɗon jala oɗon gajodira ha so ɗum yonti o wi ha so ɗum yonti no Allah waɗi fof jiyon taw oɗon keddi e diine mon e endameje moɗon e neɗɗagu moɗon yettode wooda ni Allah neɗɗo andata hoore mum neɗɗo kam andata hoore mum kono noon faande sosal 14 no wini ɗon potano ni nde wonno joginoɓe haaju e wiɓe ɗon potano ni ɗum waɗi min ndenduɗen ɗo nden en potani ni en jawanani Allah noon Allah walli Allah ɓeydi Allah rokki Allah moƴƴani Allah moƴƴini Allah fewnini en Allah jarama kono ha joni noon jettiren mone kadi ɓeydade jogade e ni haaju e ɓeydade sellidde ni e ɓeydade darananade ni e ɓeydade gasde e ni e ɓeydade andude ko ni woni ko jogiti hakkude men e Allah ko ni woni ko fewnata hakkude men e aduna ɓeydoɗen andude ɗum julɗo so tawi ala diine ala aduna julɗo so ala diine ala aduna julɗo wona kefeero woni kala no wawi dañirde aduna kala no oñiri hattamo dañde aduna malkisaɗo woni kala no wopiri Allah kala no oñiri hattamo dañde aduna kono wona julɗo malaɗo o kay so tawi tan o moƴƴinani diine makko o dañata aduna makko omo fada to lahara makko omo jarribe ga aduna ga o jarribere rasul o jarribore batal o jarribore wiyeede moƴƴina hakkunde men e makko caggal ɗum o moƴƴani enne kadi iwde makko tan faye meɗen hay so tawi enen en moƴƴinanimo ko iwata emen faye makko tawde noon ko noon joɓiren mo moƴƴinde ko iwata emen faye makko joɓen manam jettiren mone kadi moƴƴinde ko yamiri en yo en gollu ko
e moƴƴinde woppude ko yaniri en en goppu ko mbele eɗen kawra e makko eɗen kawridine e moƴƴere makko ndi eɗen paami ken haqqillaji mehi eɗen gandi eɗen paami luttine kay ken hakkillaji mehi aɗa andi nde giwata cuuɗi men ko jaloma tan goppuɗa a anda so wona remde gawri e hurnade gese e tende waare leɗɗe gartira galle e bakke ɗum ganduɗa kono noon nde Allah suudma adduma ɗo nde Allah suudma adduma ɗo nde wonno Allah famɗinani en nde elno Allah famɗinani en nde Allah suudma adduma ɗo dartan to giwɗa dartan nde ladde no wayi dartan no toon wayi woɗɗodirde e oɗo nokku kono nde Allah suudma adduma ɗo teddinirma ittudema toon woppi toon giƴe en fof adduma ga ɓeydi teddungal udditi haqqille ma ha kala ko tuubak yi'atno anda an sa hollama ɗum ganda hen ko ɓuuri ko andata ko ma golla hen ko ɓuuri ko gollata ko taw a rewoyani hay nokku a andi ɗum kay ko ballal Allah a andi ɗum kay ko ballal Allah sa ƴeewi hande no goruɗen ɗo ni ɗe golle no gollirte ɗi otoji no mbayi eno mbayi wencodirde e ɗi pièce uji e ɗi ɓoggi ɗi filuji e ɗe jamɗe ɗe pièce uji ɗum ɗo joni mo jibinaka hen so wona joni tan adde andira ɗum no jibinaɓe hen ɓe gandiri ɗum ni ko ballal Allah eɗen poti famde ɗum ko ballal Allah ɗum noon Allah famɗinani en on ɗon haqqille noon kutoroɗen ɗum e andude ngal ɗon teddungal ina angal ɓuuri nde pirlitten ɗum e goopi Allah angal ɓuuri nde pirlitte ɗum e goopi Allah ɗe ganduɗen wonde ɗum ɗo ko goopi Allah eɗen ɓuuri ɗum haqqillaji men no ɓuuri ɗum ya andu regginde debbo janano mo hay hunde ala hakkude mon dagaki debbo karmuɗoma degginaɗo wona aɗa suuɗi wona aɗa moggi wona aɗa sorni so wona aɗa sorta aɗa reggindire oɗo debbo aɗa faarimo e hakkude yimɓe aɗa faarimo foyer aɗa faarimo nder wuro aɗa waɗimo aɗa rewnimo o wona debbo ma yimɓe fof no ceedi a hawlani a hersani a dillani a dayani a ɗenƴaki hay hunde heɓanima aɗa jogodi e oɗo debbo hono oɗo sifa yimɓe fof no darma aɗa andi ɗum yerodirani e ko Allah waɗatma ko hay so tawi noon haqqille ma o gonga ɓoccitimama yaade fittanuma ha to woɗɗoy hankadi yonti o sa'a nde jiitata hoore ma pirtana ɗum Allah ɓeɗo rewɓe anduɓe wonde on ɓooyi ladde inay moɗon lebbi 11 jiyani koreji mumen so ñamde wonno on keyɗi so jaram wonno on ɗom ɗi ɓe gandi ɗum ɓe gandi kamɓe ko poɗɗon heydude ko poɗɗon ɗomdude ko eɓe jogui ɗum ɓe ɗacci ha hunde yane e juuɗe mon ɓe ndondi koɓe cikkata oɗon poti ɗomdude ɗum e koɓe cikkata oɗon poti heydude ɗum lebbi 11 ɓe ndono ɗum ɓe gadda ɗum e nder moɗon eɓe darta e ɗum halkude diine mon e halkude jawdi mon ɓeɗo ngara julɗo o tuusa to hakkude ma e Allah bismade ɗum e heddide majjum e nokku goto bismade ɗum e hebbide mum e nokku goto e jabde yettodirde e ɗum e dow noon gandal yimɓe fof ko ɓuuri hulɓinade hen ko hay sinno ɗum ko cornagol kono ko e dow gandal yimɓe fof
ganda noon hay soko bakkat ɓurɗo famdude o kala nde parnoriɗa ɗum wonti bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji bakkat ɓurɗo famdude o kala tan nde parnoriɗa ɗum wonti bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji fof saka noon bakkat ɓurɗo mawnude e bakkatuji fof sa farnorima ɗum oɗo foti wannude mo noon tan ko tawa haqqille o no mbiɗen ni haqqille gandannoɗo jiitannoɗo o fittanu ndu waɗɗinima ɗum doggi hen ɗoccitimama mo o anda ko gollata on tan foti gollude ɗum ɗum de kadi noon tan kadi wayi ko ɗum noon ciftinten ko ɗum woni jonde nde ko siftinde ɗum e hollude ɗum e haalde ɗum e weenude ɗum e wirtude ɗum beele so tawi wonko yanno hen e ma piɗɗoɗa jeeya ko e ma beele oɗum saama eɗen gandi ina jeeya e dowuji mawɓe men e jinnaɓe men e seerabɓe men gooto e men ko oñi fof yettaki ɓernde nde ko fittanu ndu tan e haqqille o kono ɓernde nde e nde andi ko woni ko moƴƴani ina andi o yiɗa mayde e ɗum ina andi ɗum fewani ko ɗum addantamo accude yimɓe moƴƴuɓe fof o doga ɓe ndewono omo andi o fewani mo ɗum yetti ɓernde mum o so woni ɗum andata wonde o fewani o sikkata o woni koye fewde e fewnude kono enen wona noon Allah walli ko ɗum waɗi nde neɗɗo fini fiɗɗade ɗum fof so fiɗɗima ɗum tan samat ha laaɓa en jarribima ɗum hayrama marate nde wonno mi tawi on segela miɗa nodda e ɗum mi tawi on Morovia miɗa nodda e ɗum mi tawi on Sierra Leone miɗa nodda e ɗum mi tawi on Congo miɗa nodda e ɗum mi tawi on Zaire miɗa nodda e ɗum mi tawi on Burundi miɗa nodda e ɗum mi tawi on Conakry miɗa nodda e ɗum kono kala nde jooɗinomi ɓurnoɓe oñaade ɓe so ɓe jooɗima ɓe jankima oñaare mabɓe ha gasi ɓe mbiya min goppi ko ɓen goni tijaniyankoɓe wirɗoɓe hande e Fraysi eɗen gandiri noon ɗum noon tinnoɗen ko hedde e men ina hedde ɗum ko yo fiɗɗo ha laaɓa nanga lawol Cheikhana Ahmad Tidiane waɗa ɗum sabunde mum wupporo ɗum ha laaɓa lotoro ɗum ha laaɓa yiggoro ɗum ha laaɓa fittanu makko laaɓa ruuhu makko laaɓa ɓandu makko juuɗe makko laaɓa bakkatuji o arta e julɓe o moƴƴa o moƴƴina julɗo so tawi woppi julde ko heddi ko fof ko heɓatamo e ko moƴƴani hankadi limetake nde wonno ɓandu so tawi hoore ittama hen ko heddi ko nafata ya andu nde ɗo julde ko kayre waɗi en julɓe so tawi en belsidima julde nde tan en belsidima koye men en belsidima diine men en belsidima adduna men en belsidima lahara meɗen dendagal jamiroje Allah ɗe fof Allah neldu ɗum nelaɗo Allah tan sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko asakal Allah neli Jibril tan yo nawanmo so tawi ko korka Allah neli Jibril yo nawanmo so tawi ko jihadi Allah de neli Jibril yo nawanmo hatta alqur'ana Allah neli Jibril yo nawanmo hatta jokkere enɗam Allah neli Jibril yo nawanmo wa amma julde nde o wi ko mi neldani ya noddanamo o ara ha ɗo Sayyidina Jibril yehi tawimo Makkatal Mukarrama wimo arno to joome ñande hen wona wahyu addanimo ari ko noddudemo yo ar o yaade makko Beytul Muqaddas o tawi o yamiri dendagal annabaɓe fof ujunnaji temedere e ujunnaji nogas e nayyi fof ina jaɓɓimo saabu omo fayi to jomiraɗo o jotodiri e mabɓe ɗon o julni ɓe julde teddugal e julde kohowagal o julni ɓe e yamirore Allah o wayni ɗon o fayi to Allah omo wonde Jibril o yettaki asamaw sowona asamaw o fof dilliji lawol gotol ina namno holi garɗo ɗo holi o so Jibril wi ko min Jibril ɓe mbiyamo holi mo gonduɗa
eɓe gandi Jibril na rewanno ɗon ñande fof ɓe mbiyatamo noon kono ngol ɗo laawol kala asama mo dari e damal muɗum so dilli ɓe mbiya holi an eɓe gandi wawa wonde so wona Jibril kono maɓe namnomo e ɗemgal makko o wiya ko min Jibril ɓe mbimo holi mo gonduɗa holi mo gonduɗa sinno ɓe gandano kay wonmo ardata ɓe namnotamo holmo gonduɗa ɗon rewa ɗon ñande fof o wiyaɓe ko Muhammadu bnu Abdillahi gondumi ɓe mbiya awa bo'ita beele o nelama o wiyaɓe aha ɓe mbiya marhaban bihi annabaɓe tawaɓe ɗon ɓe mbiya marhaban bihi so baba wiya marhaban e ɓiɗɗo e ɓiɗɗo moƴƴo so tawi ko musidɗo wiya marhaban e musidɗo moƴƴo nani hen ko baba Ibrahima tan wiyata ko marhaba on tan wiyata marhaban e o ɓiɗɗo moƴƴo e kañum e baba Adama ko heddi ko fof ko marhaban e oɗo musidɗo moƴƴo ñande hen ɗum bismortomo malaikaji mawnina teddina hormina ha o yawta asama goɗɗo haɓe jetti sidratul muntaha sayyiduna Jibril darti wimo min ko ɗo kanni mi yawtata ɗo woppidimo e joomi ko Allah tabaraka wa ta'ala neli fii makko arde e makko ha yettimo ha ɗo sifete e ɗo deƴƴete o sifi ko sifete ko o wi ko kaaba kawsayni ko deƴƴete ko o deƴƴi ɗum o wi aw adana o haaɗi ɗon walla ko ɓuri mallade kaaba kawsayni o deƴƴi ɗum hay goto e maɓɓe haaltani ngol ɗon mallagol no wayi hay goto ne kadi seedaki ɗum wona annabi ɓalliɗo wona nelaɗo ɓalliɗo wala malakul muqarrabu ko ɗon o wi fa awha ila abdihi ma awha ko ɗon o ƴefti julɗele joyi nde ɗo julde ne jogui ɗen o tottimo o itti o tottimo ko ɗum 5 julde o ustanimo ɗum ha wonti julde joyi julde hen fof ina woni dow muɗum jullere 9 fof baraji muɗum watta koye baraji julde nde wotere e lamderu sayyiduna Musa hono no habriri ɗum ko nde julde o artiri o watti en e juuɗe men ko nde julde o artiri o watti en e juuɗe men ko nde julde dey goto emen daroto wiya mi ala temps mi wawata mi ala temps no julmi ɗo ligotomi ɗo mi ala temps mi wawa woppude miɗa juuloya ko nde julde de goto emen jogoto jooɗoɗo hen ina ndaara ina yewta ina ndaara télévision ha nangue muti tawi o juulani takkusan ko nde julde de goto emen rondoto e keeci mum julde nde ne namnomo haqqe mum no ɓiɗɗo namnorto yummum muynude e endu mum ni ina wayana ɗum an deƴƴiɗa hen aɗa yiilo kuɓeje ha nangue muta mbiya koye nder beddaji pari janome mi wawa julde koye nde julde de woni ko gonata e nder suudu ma joni kam wona aɗa golla joni kam wona aɗa yiilo e nder beddaji saka daña haaju gantu ala ko nde julde de jooɗota e nder suudu ma julɓe ina noddina to jama to less ina mbi Allahu akbar Allah ko mawɗo Allah ko mawɗo ashhadu an la ilaha illa Allah seedama wonde ala deweteɗo so wona Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah seedama wonde Allah neli ko nelaɗo mum o nde ɗo julde hayya ala salah ngare ha juulen hayya ala falah ngare ha malaɗen aɗa heeɗi ina wiya Allahu akbar julɓe ne mbirtoma na yahana tello an aɗa jooɗi aɗa huccite télévision aɗa wiya ɗo jooɗiɗa ɗo a ala temps yaade to julɓe juuloyto to a ala tan an koye télévision o ma aɗa jooɗi aɗa waɗa bolot e juuɗe ma aɗa waɗa carte aɗa jooɗi e siis ma aɗa jiine e tabal ma aɗa jogui comci tubak aɗa yeesa hoore ma no yeeso tubak aɗa ɓawli kurum noon a wontata tubak aɗa wiya wonde an ka tubak ɗo ko farayse ɗo ko tubak ɗo ko bar aɗa yimɓe mene wirtoma na jaaha alimani hoore ma e julɓe wirtotoɓe may na yaha na juuloya ha ɓe juula ɓe kaljita ko ndeɗo julde de ko ndeɗo julde de fonde ni to Allah ha Allah wi neldata ɗum o tottat ko jungo tottirta ko nde julde ɗe mbaɗɗen ni beele enen kam beele haqqillaji men ɗi no naniri ni beele ina haani nde ɗo julde nde hoyfine beele ina haani nde ɗo julde na fijire beele ina haani nde ɗo julde nde julde wiyata min mi ala tan wadde ɗum
ko sababu ne mayre tiire makko nde soppira sallallahu alaihi wasallam, ko sababu ne mayre ñiire makko nde hela, ko sababu nde mayre o yaari koyɗe makko ha Badri, omo lomtodira e Marsad ibnu Abi Marsad e Sidna Aliyun, o waɗɗo jippo oya waɗɗo jippo ha o yeehi 200 kilométre e fayi, ko sababu nde ɗo julde tan. Ko sababu nde ɗo julde de sahabaɓe nodda nooti, Allah ƴefti silameji mumen e pucci mumen, mbayni galleji, ɗamtinaki artude e galleji mumen, daysi sukaɓe mumen, ka mbasi rewɓe mumen, somi artani koye ɗum ɗo e ɗum ɗo mbaɗani, somi artani kay jaaha ɓe hen jaaha keddoyo toon, ɓe hen jaaha arta, ko sababu nde nde ɗo julde. Ko sababu nde nde julde onon ɗo ñanden tan cheikhuna cheikh Oumar radiallahu taala anhu yeehi to hadara Allah e hadara nelaɗo sallah alih sallam, itti ɗon tutiri nde ɗo julde, addani babiraɓe mon taniraɓe mon, wiɓe ndiɗo tutiri ittumi ɗum koye lekki kiya ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam rokkano to bangi Allah, tuti ɗum noddi sahabaɓe wiɓe gadde ƴiƴameje men, gadde ƴiƴameje mon, jarniren lekki ki soki mawni ko teddugal mon aduna e lahara, ɓe jaɓanimo ɗum ko tutiri kin lekki. Cheikh Oumar addi noddi babiraɓe mon wiɓe gadde ƴiƴameje mon, jarniren kiɗo lekki no sahabaɓe soki mawni ki wifni ko teddugal mon aduna e lahara, ko kin lekki ɗe wifni e dow men, enen ɓiɓɓe kin lekki eɗen mbiya en ngala tan tottude ndeɗo julde. Yewen so tawi ɗum no hani ko siftinde on tan joɗɗinimi ɗo, ko haaltande on ɗum tan joɗɗini men ɗo, ko noddude on e faade fewtinde ɗum hankadi noddude en ɗo, yo Allah noon won ballo. anta sa timmindirtoɓe alhamdulillahi rabbil alamin. no mbiɗen ni jomum jooɗo tawa timmindirtomo jaha juuloyo garta tawa acci tawtama toon, omo andi ɗum ne kay omo tini ɗum. nde on haala noon nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o habri en e hadis makko, o wi ndeɗo julde kala e mon goppuɗo ɗum ko keefeero, wonti keefeero, hay so tawi gila nde o jibina ha ñande hen omo juula, o meeɗa woppude waktu, ñalawma o gooto o salti julde ko keefeero ñande hen. somo joguino dewgal goni hirtima, sowna o tuuɓi o rutti, somayi ɗon e on sifa o lootetake, o hasnetake, o juuletake, o duwantake, o uddete tan wata o tampin yimɓe. ɗum woni ko waɗɗi e on ɗon julɗo ñande hen tawde woppi julde. omo settini ɗum hadisu sayidina Jabir ibn Abdillahi radiyallahu taala anhu yaqul qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna bayna arrajuli walshirki walkufri tarka salati. nelaɗo sa sallam wi hakkunde neɗɗo e keferagal e wonde musriku ko woppude julde, sa woppi tan gasi a woni kefer. so tawi noon ko noon ndeɗo julde, so tawi an kaɓi julɗo aɗa juula hande aɗa woppa janggo, walla tawa ñalawma o ko subaka juulata hen, subaka tan sa dañi, walla a tawi yimɓe ne juula tan juula, sa yiyani yimɓe ne juula a yejjiti, haqqille ma ni waɗata hen. tawi ka ɓi julɗo ka kellifaɗo, saabu tan a ari farayse, eɗen ɓuuri ɗum, saabu tan a ari farayse eɗen ɓuuri ɗum. pewtinen ndeɗo julde ko kayre waɗi en julɓe, so tawi en goppi julde nde en nattat wonde julɓe. ɓandu koye sa itti hen hoore ko heddi ko nafata. ndeɗo julde kayre woni hoore dewe Allah ɗe fof. sa nani julɗo yo jab yamirore Allah woppa kadi Allah, wata wat ko boni ko julɗo o wiya. wa amma mo suwa wonde julɗo o kay wiyete ko yo won julɗo taw, haaletake haala bakkatuji. mo juulata koye haalantake haala woppu sangara, mo juulata koye haalantake haala woppu cerse, mo juulata koye haalantake haala woppu lotori, mo juulata haalantake haala woppu rewɓe jananɓe. ala ko wiyete ko yo ar o wonna julɗo, o noddete koye l'islam. nde won haala sukaɓe men hewɓe ina mbaɗa noon, ina beltini julde nde tawa limani wonde won ko mbaɗi ni.
liwani wonde won ko mbaɗi ni ɗum addani ɓe wawde wadde gueɗe kewɗe tinoɗen moƴƴinen nde ɗo julde so tawi a juuli ɗum to suudu ma aɗa hoddi e jama no oɗo foyer ni foyer gonɗo leydi he foof hande Allah waɗi hen jama so wonɗo ɗo wodani ne no famdi no feewi tawde jomum en ɓe toppitaki kono ɗum ñagama to Allah rokki ñagama to tubakoɓe dokki heddi tan ko tinnare yimɓe malore mabɓe so tawi aɗa hoddi e jama aɗa hoɗi e foyer ka kodduɗo e jama nelaɗo Allah noon wi sallllahu alayhi wa sallam so neɗɗo hoddi e jama julde mum nde jaɓetake hay nokku so wona e nder jama he julde nde jaɓetake so wona e nder jama so wona taw ko gantu one wona gantu gantaɗo gantu hen so tawi o tawaka ɗum ko gantu so arti ɗo heeɓi fof yo julno moƴƴi so yeehi jama ɓuuri moƴƴude so tawi omo tawa kono o donkuɗo so rafi cellal so mangu o ronkuyaade o ronku darade o yaha ɗum ko gantu ɗum ɗo heeɓi fof yo julde makko selli so tawi omo tawa o ronkani yo tawat ko ɗaniɗo ko jaafaɗo ko ɓamtaɗo e mum kuɗol kono wona ɗankiniɗo noon ɗankiniɗo ko jooɗiɗo ha waktu yoni leloɗano ma nani noddinaɗo foodi mbajju mum lelto ma arti liggey ina ƴeewi montor mum ina andi heddi e fajiri tan ko mintaji 50 leloɗano wiya ko tampuɗo o ko ɗankiniɗo o ko goppuɗo waktu oɗo tawaka hen komo ɗoyngol feri ha waktu yoni yimɓe juuli goppimo ko oɗo woni so ummima ɗo heeɓi fof yo juul koye gantu ma omo tawa o ronkani o ɗanaki kono ko jejjiɗɗo Allah ina jaɓi gantu muɗum aɗa hedli ko a yejjiti ha yimɓe juuli ɗo keɓɗa fof juula walla ko jengitina e ɗum ko qisa e ɗum ko wayno neɗɗo dentuɗo mo sellani ina hula so yalti wata on hatujino walla ɗeɗɗo e kakte mum walla e ndiyam walla e yidde ndiyam haalajal tawa ɗum hen wiya yo renmo ɗon yo rentumo ɗon ma joguiɗo marchandise kewɗo o wawa taggude ɗum lawol gotol te so woppi ɗum o yeehi tilfo o wiye yo julɗo ma ko nandi hen kono wona jooɗiɗo yo heeɓa télévision kay mana waɗa bolot ma ina yewta wiya won arɓe salminde mi dañi hoɓɓe won yimɓe gaari salminde mi onon fof kon julɓe on ñaata jama juulon ɗum ko yeeɓade waktu o ko julde ɗum tawa Allah jaɓani ɗum ko heewi nani juula ñalawma darga tawata hay julde wotere e nder ɗereji mabɓe waliyasu billahi holko waɗi noon o waɗirani no Allah wino yo waɗir mo waɗiri dewal Allah no wino no neɗɗo so mo waɗiri dewe Allah ɗe no yiɗi waɗirde ɗum no ɓernde makko e haqqille makko wi yo waɗir ni o woppino Allah yamiri yo waɗire ni on kanko yoɓata hoore makko sabu o waɗani no Allah yamiri nooni ɗum waɗi telloɗen julde ni julɓe waktuji ma 5 so tawima e nder foyer he juul ar julde e julɓe ya andu sawa juuli suuduma a ala julde tawde a ala gantu non nde nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam sa yi tampere nde waɗi yeehi ha ɗo ko julde nde weltinda ko kayre woppa juuloɓe ɓe Allah ina dandi ɓe gueɗe kewɗe juuloɓe ɓe Allah na dandi ɓe gueɗe kewɗe gueɗe pahosinde bonɗe ngari ɗe foof yanata koye goppo belsintoɗo julde wona tellotoɗo jamana juula tinnoɗen mbaɗiren julde nde no Allah yamiri yo waɗire ni so noddinama goppen ko mbaɗeten je hen jama so tawi a paye lelaɗe a hoolaki hoorema ƴeew pinowo ina yaha jama mbiyama sa finide findinam ko hoorema mbaɗanta ala mo mbaɗanɗa hay goto e tati kabri garwanije siftor ñande nde gonɗa e hakkude gurdam e mayde ƴetti koyɗe ma ƴetti juuɗe ma ƴetti reedu ma ari ha e becce ma heddi aɗa huccite koreji ma aɗan yaha
ada yaha ada fayita anda a andana ada fayita anda a andana luttinga kadi ala e mabɓe bawɗo hay hunde ɓe fof ɓe jimata e ma tan ala bawɗo hay hunde ɓeɓe nodduma aɗa wiya hu ha natta wiide hu ha so tawi ɓe dillinima dilla ha natta wawde dillude kota e joome ɓe dondoma ɓe gasa gaska kamɓe fof ɓe tinno ɓe mbanma hen ɓe gubbuma ɓe jalta ɓe jahalaɓe maɓɓe aɗa heeɗi koyɗe maɓɓe no dutto aɗa heeɗi nofruma wondu less ndu no malaikaji ceekirta leydi ina fayema tesko ɗum mbasa jabde funti ko yimɓe puntanma andu an yimɓe mbanma tan ko cinéma ina yimɓe mbanma tan ko cinéma hankadi sellu ɗiw e ɗin punti hankadi e pundam yimɓe tan taroma tan ina piya balaɓe ma tan ina wiyama ha ngari mawɗi ngari caliɗi aɗa sikka ɗum ko mantore aɗa ɓeydo jettinade aɗa ɓeydo tidde aɗa ɓeydo suusde reedu aɗa ɓeydo suusde ko fewani sabu tan wi'edema kanga sabu tan wi'edema kanga sabu tan wi'edema kanga